cheikh aljuma ndjay yalla jarama jaram kadi bi weltima e nandal mangal min jorimi ko do e new york jorimi ko e états unis etidiao kanko ko ginenaaji kadi ko gino jodi ko tono jangal nako etidian guinea allo charriaya Aljuma yaro bocitaaki, min utuno do en na, min jodimi huddo e New York, etidiao kanko gino jangal no, heddi non, ndo umuroton de kanko hoore makko e wiide makko, paske waji be wonde man won galle won galle en wadi ñew jonno be mbi e be garanama pour yaade ƴewde so tawi o waɗa ko contaminé ko o nani ɗum noon kanko o dogi o mii toon mais kanko hoore makko certainement eno wiiri ndo umuroton nde o heɓani haggi mo wonde ñawgu ko kono ko ɗum kam dognimo toon ko eyyi ɗum noon anani aljuma ndiaye eyyi ɗam ɗo min ciftima o wiyata ko Issa Sow ko jeeya ko gawol ko ɗo e New York o woni ɗum noon min dokka Dia Alassane gonɗo Kansas City Dia Alassane so tawi aɗa heeɗi ceerno Issa Sow mo jiɗɗa namdade ɗum noon Dia Alassane ne woɗɗi ɓoggol ngol Bahoulay Kansas City eyyi Bahoulay ne kañum ne woɗɗi Aissata Nia Allo Cheikh. Eyyi bisimilla. Eyyi sowona en calmini Issa en beltinimo no fewi en mbayrino noon tan vraiment hande tan ko wettare mawde. Ɗum noon Issa koɓe ɓoccitii ɓe njiɗmi ko ruttindeɓe tan ewa ha hannde ko radio kokori ko international keɗe ɗen Aissata Nia haalannoɗo jooni ɓe sikki tan ko ɓoccitiiɗo mo artuɗo jooni jooni inchallah ko leerani Aissata Nia mbaɗa anndi ko ɓoccitiiɗo kono ma enndutto e makko tan ɗum noon bisimilla maaɗa Issa jooni mbatte ngoni hen hollo konngol cakkitol gon jogiɗa e nde ɗo yewtere kadi holko mbawɗa wasiyade yimɓe e kadi holno miijorɗa ko ni foti yaarude ko arde fof ko weltanade radio ngo e weltanade dendagal yimɓe natoɓe radio ngo ko ko heddi ko kadi yimɓeɓe kadi mbatta hakkillaji koye muɗumen ɓeydo tinodirde ko nde wan noon leydi wona pour leñol gotol wona pour manane tarihu goto kono noon mono fof so tawi manen suddo manen fooɗa suddarde ko banggue muɗum ko kadi yimɓeɓe mbatta hakkillaji ene jogui musidɓe bandiraɓe taw ko wiyoɓe mbimi ene gone radio ji ene mbaɗa passé tout leur temps a wadde critiqué président makki ko kadi ta namdi mamaɓe mbiyata ko ala min beltaki mais weltaki ne wodi kono haal holko manane holko mettuma ko bon so tawi neɗɗo waɗi critiqué président makki manande sur mo son bilan de 2 ans walla 2 ans quelque pourtant Ablaye Wade ndo laami en 2000 les sénégalais non laissé jusqu'à 2007 7 ans manan ala ko mbimu ko sa weɓani ɓe mbimana baylen gori manane gorimum liggey ko ko à partir de 2007 ndo fuɗɗi yaltinde de projet ko donc neɗɗo manane par exemple muñen ɗon pendant 7 ans mais pourquoi manan oɗo mba muñen ɗum haysinno ko 2 ans bon je min mbiɗa gongdini minen manan après ça manane APR naɓe président makki min jogodir rendez vous manane avec manane le peuple sénégal en 2007 maɓe mbadde jugé notre bilan était c' est à partir de notre bilan koɓe mbawi ruttande manane worande président makki ko était je suis sûr qu' en 2007 en 2017 les sénégalais wonande kay sénégalais je n'ai pas dit les gens de PDS mimeme ko de sénégal parce que PDS naji hayso tawi manane makki manande manane toɓeniɓe kanggue kalis ina vont jamais accepté ko makki waɗi ɗum ko mais le peuple sénégalais on a le rendez vous au peuple sénégalais en 2017 et je suis sûr que le peuple va nous juger quoi
dum do non woni ko keddum do musulmi men Isa Soko hal e wakati yenna makko tan en gurdam parti mabbe en gurdam laamu makki inshallah en biyam bismillah o jaaramo hande en biyamo o jaaramo no fe e waktu makko mo rokeno a jaaramo Isa Allah yo majje dum non e min cipte non ko Isa Sow Thank you.